Jonne ñaawore wootere. Wa illa, si tawi ɗum ɗon wala, fa sa'irul aadati, dendanangal mbowkaji ɗin halalun ko dagiɗi. Wa dalilu ala hilliha, dalil dagagol ɗi, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah towɗon ka o wi, "Walladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Walladhi, kanko woni on Allahu, khalaqa lakum, taganɗo on, ma fil ardi, ko woni ka hoore leydi ɗo fop, jami'an, dendanangal ko woni ka leydi ɗo, ko kanko tagi, tagani en ɗum. O wi, o addi lakum, fii mon onon. Wa dhakarahu fi ma'radil imtinan. Allah janti ɗum ɗo, tawi himo yewtude en nemaji makko e ɓure makko ko o waɗani en. Goɗɗo o wajitorta goɗɗo, o wasorta goɗɗo ko o toŋani mo. Nde ɗa wodana goɗɗo, a anda dow miɗo waɗanma hunde kaari e hunde kaari e hunde kaari, o wattorta ɗon ko o toŋani mo kon. Idan ɗum ɗo holli wonde ñaameteeji ko no yimɓe wowti ñaamirde non, no ɓe wowti defirde non, ko rigara, ko futti, ko ɓe wowi ñaamude kon, wano, ka keeli, e legimji, e ɓiɓɓe leɗɗe, e noone no ɓe kamɓe ɓe andiri moƴƴingol ñaameteeji ɗin non, fow no dagi. A wiyata nono, si on defirini, on jilindiri ɗum ɗo e ɗum ɗo, haray dagaaki. O, ɓay kamɓe ko non ɓe wowiri. Ɓe jillindira ɗum ɗon haa ɓe ɗumanno ɓe ñaama. Ella ala, ɗum ɗon fow no dagi. E njaramji ɗin kadi fow, kamɓe ɓe jillindiray ɓiraɗan ɗan e jus on. Ɓe yara, probléme ala. Ko non ɓe wowiri, yo ɓe gerdu non. Ɓe jillindiray sukkar e njuuri, sukkar e lanɗan. Ene sukkar lanɗan jillitaaki, haray ko beere ɗuma. Non fow no dagi. No yimɓe wowi e ko, no ɓe wowi gerdude fii ñaameteeji maɓɓe, fii njaramji maɓɓe ɗin, kamɓe ko non ɓe wowtiri tertoduɓe e muɗum. Ko non ornateeriji ɗin fow, no, ñoongo no ɓe ño'irta non. Kamɓe ko kaftaneeji ɓe ño'irta, ko ɗum ɓe wowti tertoduɓe e muɗum. Ko pantaloji ɓe wowti tertoduɓe e muɗum. Ko haddagol ɓe wowti tertoduɓe e muɗum. Ko waanagol ɓe wowti tertoduɓe e muɗum. L'Islam on addi waɗi dabt fii ɓornateeri ndin. O wi conci ɗi naye wonu ɗewluɗi tawa ko woni ley majji kon no yi'o. Ɗum non o toŋi. O toŋani gorko conci makko ɗin hewtugol horɓunde nden. O toŋi, sharia on toŋi, conci ɗin ɗi ɓiƴagol haa tawa awra on no funti no ando embere makko. Siko sonnaajo, ko non kadi conci ɓiƴiɗi tawa, tere ɗen no yaltiti, ara enɗi ɗin no yaltiti, nokkel ɗin, dote ɗen e ɗuma, ɗum ɗon toŋi. L'Islam on toŋi gorko ɓornagol conci andaaɗi ko rewɓe ɓen tun ɓornotooɗi. Ko non kadi sonnaajo on ɓornagol conci ɗi anndaa ɗiɗo ko worɓe tun ɓornoto. Ɗo wonno no haɗa, worɓe ɓen nandinagol e rewɓe ɓen, ma rewɓe nanditinagol e worɓe ɓen. L'Islamu haɗi worɓe ɓen ɓornagol conci boɗeji coy, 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 ɗi jilla hay huunde. Islamu haɗi ɓornagol hariri. Sifa ɗum ɗo kono ko lutti kon ko honno ño'irta. Ɗum ɗon Islamu no accidi ɗum ɗon e hoore ma, e aada yimɓe ɓen. Ko non yahugol e argol. Joni aada yaari wonde, ɗo ko yahugol ngol tun ardataake. Ɗa kadi ko argol ngol tun yahataake, wano taroje ɗen waɗira non. Ɗum ɗon yimɓe ɓen no accida e muɗum. Ko non e noone yewtereji ko ɓe yewta kon, si tawi ɓe yaari wonde si ɗum ɗo wi'ama haray ko ɗum ɗo faamete, haray gasi. Ko non ɗum ɗo fof goɗɗo harminta ina nono ni wowlirtaake, ni waɗirtaake ni. E hoore yimɓe no andi kañum no waɗire non, no wowlire non, no wowira non, sina hara on tigi addu dalil. O wi, "Fa hadha", ɗum ɗo yadullu no tindina ala annahu, wonde kanko Allah khalaqa lana jami'a ma fil ardi, o tagani en ko woni ka leydi kon fop. Linantafi'a bihi, fi en naftor ɗum. Ala ayyi wajhin, e yeeso wo yeeso naftorgol, min wujuhil imtifa'i, e geese naftorgol. Ko woni ka leydi ɗo kon fop o waɗani en ko yen naftor. Mo be no tawri ko non waawi naftorde, o yo gerdu non. Fannin, Allah subhanahu wa ta'ala wi'aali kon non sina ni, ma sina ɗum ɗo. O wi, "Wa ammal ibadatu", amma dewe ɗen non, Allati ɗen yu'badu biha, ɗe Allah rewirte. Wa amara bi ikhlasiha lahu, o yamiri laɓɓinangol mo ɗe. Faman taqarraba biha lillahi mukhlisan, mo ɓattoriɗen ɗon Allah tawa himo laɓɓini, fa amaluhu maqbulun, haray golle makko ɗen ko jaɓaaɗe. Wa man taqarraba ila Allahi bi ghayriha, mo ɓattori Allah hara naa ɗe ɗo dewe, ɗe o yamiri yo o rewire, o laɓɓinane, o ɓattore, haray fa amaluhu mardudun, golle makko ɗen ko ruttaaɗe. Kama qala sallallahu alayhi wa sallam, no Nelaaɗo Allah o maakiri non, o maaki, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun." Mo golli golle, kala wo golluɗo golle, ɗe yamirore amen alaa e muɗum, haray ɗum ko ruttete ɗum, fahuwa ɗen ɗon golle raddun, ko ruttete ɗum, jonnite jommum, hara joddi alaa. Wa sahibuhu, jonɗen golle ɗon, dakhilun no naati fi qawlihi, e nder konngol Allah Ta'ala towɗo on ka o wi'i, "Am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah." Am lahum, ka no wodani ɓe yimɓe, shuraka'u, kafidiiɓe, shara'u lahum, ɓen lawɗinaniiɓe, shar'inaniiɓe, min ad-dini, immorde e diina, ma lam ya'dhan bihi Allahu, ko Allah duŋinaali. Haray, si tawi neɗɗo moƴƴinani hoore mum noone dewe, tawi Nelaaɗo rewiraano non kañum. Allah subhanahu wa ta'ala yamiraali ɗum ka deftere mum. Kono kanko inni, "A, ndaaraale. Mo waɗiri ni, waɗiri ni dow haray mi tanƴini ɗum ɗon ella alaa e muɗum." O sinca ɗon, o rewira ɗum Allah, o ɓattora ɗum Allah. Ɗum ɗo Allah jaɓata, o jonnitay mo. Ko waɗi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, wonaa yo rewe tun, no rewra wonaa ɗum o ɗaɓɓi, naa ɗum o yiɗi, naa ɗum o muuyi. Ko noone hertiiɗo, ko ɗum waɗi si o nuli nulaaɓe ɓen, o cippini defte ɗen, ɓen nulaaɓe feññini, laɓɓini, yewti yimɓe ɓen, awa ko dey Allah ko ɗaɓɓiri en kon, ko yen rewir mo ni e ni e ni e ni. Sa acci ɗum ɗon, a fefindanoyke hoore ma, a moƴƴini ton nooneeji, nooneeji no rewira Allah. Ɗum ko an e mum ton. Nelaaɗo maaki, a jonnitoyte golle ɗen, tawa joddi alaa. O, ko yowondiri e aadaaji kon, ko ɗo o darni. Ngal tugalal ɗo non, ɗi aadaaji ɗo, tugalal ngal, ngal yaaji moƴƴi. Ngal aray wonde ngal emba naatondiroyde hakkunde aadaaji ɗin e bidi'aaji ɗin. Eɓɓay wonde buɓɓondirde. Ko ɗum woni Imamul Qarafi himo jantoyi ka deftere makko, ko senndindiri, ko honɗum senndindiri hakkunde aada e bidi'a. Ɓay wonde ɗi aray ɓattondirgol. Aada ko ko yimɓe woowi tun e ngurdam maɓɓe, gollondire hakkunde maɓɓe, wonaa ɓattorɗum Allah few. Kono kamɓe ko non namatul hayaati on, e noone ngurdam maɓɓe ɗan ko non ɓe wowtiri. Amma bid'a ko ko tawata ɗum ɗon ko ka diina yowiti, ko ɓattorɗum Allah, ko rewirɗum Allah, ko ɗaɓɓirɗum baraaji. Ɗum ɗon, dagataako waɗugol ɗum ɗon few, wano wi'irɗen non, haray dewe ɗen lasili on tawa ko naa yon tigi waɗu, haa o heɓa dali wonde ɗum ɗo no haani waɗude. O watti ɗon, o waddi ngol, gimol ɗo, ko ngal ɗo watti, 24. O wi, "Wasailul umuri kal maqasidi, wahkum bi hadha al hukmi liz zawaidi." O wi, "Wasailul umuri, jokkorɗe piiji ɗin, kal maqasidi, ɗum no wayi wa ko faanda kon tigi, ƴanngal fi hewtugol huunde, ngal ƴanngal ɗon e huunde ko ƴaaɓante kon yahane." O wi ko gootum. O wi, "Wahkum bi hadha al hukmi, ñaawu kadi nde ñaawore ɗo, liz zawaidi, wonande piiji ɓeyditiiɗi ɗin." Jamilun jiddan. Jooni wasailu Woni min wasilati as-salati tahara. No jeyaa e ko jokkorte fii juulugol, laaɓal ngal, salligi on. Idan, ko julde nden, ko ñaawete e julde nden, kon wonde julde nden no waɗɗi, ɗum ñaawete kadi e ko jokkorte e mayre kon, ɗum ko salligi on. Idan salligi on kadi koko waɗɗi. Hajjugol ngol no waɗɗi, idan yahugol ngol fii hewtogol ka hajjetee ɗon kadi no waɗɗi. Ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. O wi, "Wa hkum bi hadha al hukmi liz zawaidi." Piiji ɓeyditiiɗi ɗin kadi ƴettay lasli on. Jooni, a immagol ka suudu ma yaha ka juulirde. Ɗa jogii baraaji. Haray no waawi si a juulude. Ko ɓeyditi on ko iwtoygol ka juulirde arta ka suudu ma, ɗum ko zaid. Ko ɓeydi kon, ɗum ɗon kadi haray no jogii fahin ñaawoore baraaji ko heɓonɗaa kon ka yahugol. Ko non kadi heɓata baraaji ɗin ka artugol. Yahugol waɗoygol jihaadi. Yaagol ngol ko wasiila. Artoygol ngol ko zaid. Ɓay on tini waawi hoɗoygol ton. Kono fof e mum yahugol ngol a heɓay baraaji. Waɗoygol jihaadi ngol a heɓay baraaji. Artugol ngol kadi a heɓay jihaadi. A heɓay baraaji. Bi maana yahugol ngol ko wasiila, waɗugol jihaadi ngol ko ɗum ɗon woni maqsuudu on, woni gaaya on. Artugol ngol ko zaid, kono ɗum ɗon fof haray ko ñaawoore wootere, ko ɗum o faalaa en yewtude e ngol gimol ɗo. Jooni noon kanko waɗɗo gimol ngol ɗon, ko kanko ɓuri anndude ko honɗum o faandi e gimol ngol ɗo. O waɗi sharhu ɗon, o inni, yaani ko o faandi ɗo, annal wasaa'ila, wonde jokkorɗe ɗen, ƴanɗe ɗen, sabuuji ɗin, tu'ta no jonne ahkaamu almaqaasidi, ñaawooje ko faandaa kon tigi, faandaari ɗin tigi. Fa in kaana ma'muuran bi shay'in, si tawi ko laatike ko yamira, huunde yamiraande, kaana ma'muuran bima la yatimmu illa bihi, haray kala ko ɗum nden ɗon huunde yamiraande yo waɗe, ko timmataa kon sinaa ɗum ɗon waɗa, fii waɗugol nde, hara ɗum ɗon kadi woni ko yamiraa. Si mi innii ma ɗo, mana naɓanan ɗo ton 20 haa Kindiya. Naɓugol on ton 20 ɗon timmataa sinaa a heɓu oto, sinaa addu oto. Maanaa no waawi wa jooni si mi innii ma ƴettu oto, sarsanaa mi ɗon ton 20 naɓanaa mi. Sabuna ko huunde timmata si huunde yamiraama, tawi nde waawataa ko waɗaade, sinaa goɗɗum goo waɗa. Ko ɗum ɗon woni jagge mum, ko ɗum woni laawi muuɗum. Hara ɗum ɗon kadi woni ko yamiraa kon. Fama la yatimul waajibu illa bi fa huwa waajibun. Ay. Ko tawata ko waɗɗi kon timmata sinaa ɗum ɗon waɗa, haray ɗum ɗon kadi waɗugol ɗum woni ko waɗɗi. Wa ma la yatimul masnunu illa bi fa huwa masnunu. Ko sunna timmata sinaa ɗum waɗa, haray ɗum ɗon kadi waɗugol ɗum woni sunna. Fa idha kana manhiyan an shay'in, kana manhiyan an jami'i turuqihi wa wasailihi al-musilati ilayhi. Si huunde woni haɗaande, haray denndanangal laawi ko watta haa ɗon hewtoyee kon haray ɗi haɗaama. Denndanangal laawi ɗin e jokkorɗe ko hewtinta e nden huunde haɗaande, haray ɗum kadi haɗaama. Si innaama ɗo wonugol ɗo no haɗaa, kala laawol reweteengol haa ɗon hewte, haray ngol ɗon kadi dagaaki rewgol. Ko ɗum o faala en wiide ɗo, o wi, "Fal wasilatu ilal waajibi waajibatun." Jokkorgal fii ko waɗɗii kon, ngal jokkorgal ɗon kadi no waɗɗii. O addi misalan, o inni, "Kal mashi ila salati," wano yahugol e ka julde. Yahugol ka julde, julde nden no waɗɗii, idan yahugol ka juulirde ɗon kadi hara no waɗɗii. Kal mashi ila salati lil faridati, e wano yahugol ka juulirde fii tottugol farilla on, yahugol ngol no waɗɗii. Nde wonno on tigi o hewtataa ka juulirde o yahaali. Wa zakati wa nahwiha, ko non kadi ittugol zakka on e ko nandi e mum. Mimana wa nahwiha, wal jihadi wa ada'il huquqi lazimati ka huquqillahi wa huquqil walidayni wal aqaribi waz zawjati wal mamaliki, fama la tatimmu hadhihi al umuru illa bi fa huwa wajibu. Si tawi ko rewete ko haa zakka itte. Si ɗum ɗon rewaaka zakka ittataake, haray rewgol ɗon waɗɗike. Ko non kadi ka jihaadi, ko tawata jihaadi on waawata ko waɗaade. Si ɗum ɗon tawaaka, haray ɗum tawnugol ɗum ɗon waɗɗike. Tottugol haqqeeji farliiɗi ɗin fow, si tawi ɗum ɗon heɓataako sina ɗum, haray ɗum ɗon kadi waɗɗike. E masal, ɗum woni ko haqqe Allah, woni ko haqqe mawɓe, woni ko haqqe enɗam, woni ko haqqe sonnaaɓe. E misal jooni, sonnaajo on tigi on, o yiidugol e sonnaajo makko on, o huntana mo haaju, sonnaajo makko on ɗaɓɓirii mo, ɗum woni ko waɗɗi. Kono ɗum timmata si heɓaaki ka ɓe wona e chambre, suudu. Idan ɗaɓɓugol suudu ndu, fii ka ɓe wona, woni ko waɗɗi. Si tawi mo weela haa tawi o waawata huntande mo haaju makko on sina o ñaam, hara ñammingol mo woni ko waɗɗi. Ma haray mo nawni, ko bee si o ñawnda, ɗum ɗon kadi hara woni ko waɗɗi. Maana kala huunde nden waɗɗiinde waɗugol, ko tawata ko ɗum ɗon wonta sabu haa nde waɗee, haray waɗɗike waɗugol ngol. Wa amma al masnunu kan nafilati, amma sunnaaji ɗin wano naafilooji ɗin,